o lesdi Gabon ko ɓurata duuɓi 50 fami Umaru Bongo ɗo laama leddi Gabon. Umaru Bongo e Ali Bongo hande 30 lewru Ut hitande 2023 laamu maɓɓe dari. Sojejo wakkilaɗo denal saare lesdi Gabon bi'eteɗo Brice Clotaire o lingi ngema on man ɗo o jabti laamu ngu ɓaawo hande saare suklanore suɓol hokki jawabu. Ali Bongo nyami cuɓol o wi cuɓol ngol waraka dow adilaku. Ali Bongo nangama be himɓe mum fuu. Derɗiraɓe on daari ummatoje soje en rondi sojejo o ha dow ɓeɗo kellanamo ɓeɗo gettamo kugal ngal o huwi. Ummatoje lesdi Gabon yerduɓe kudeta man ɓe ngurti dow laabi ha nokkuje fere ɓeɗo ngaɗa barka be hande sojejo o jabti laamu.